Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam. E haray min salmini on ko kiikiiɗe ɗo, haray no anndirɗen non e jumaare be, haray ɗen mari bayana ka radio meɗen Laawol Kisal ɗo ɗe. E haray alhamdulillah, e hannde kadi haray ko seehuɓe men tedduɓe woni ko e seenani en ɗo, e yewtangol en seeɗa fii ko yowiti e diina meɗen kan. E haray non ko seehuɓe meɗen ɓe meɗen annduɓe ko e muɗum jara fayda ko yewten fii maɓɓe, e sabu makko Muhammad Alpha, e wonɓe Liège ɓen, haray ɗo fof no anndi ɓee ɗo, haray no anndirɗen noon ɓee ɗo ko ɓe Pita Gongore, England. E haray ɓe duɗike kadi nokkeeli buy no tawa ɓe duɗi ɗon, hara ko Damas, Syrie, ko en fof annduɗen fii muɗum, ɗen yiya ɓe kadi ka YouTube fota ko wona seeɗa, sabu na diina ko woni saakutude kon. E haray ɗen anndi YouTube maɓɓe on ko Uddital Diina woni ko innetee ko, so mo waɗi ɗum ɗon o yi'oya ɓe ka YouTube e ka Facebook maɓɓe kadi, haray ɗen ndaara fota ton kadi, hiɓe holla en ton no piiji defirtee e piiji buy kadi. E ko wona ɗum ɗon kadi e faamingol diina kan, haray ɗon ko Ba Mouhamadou Alpha woni ka e YouTube maɓɓe. Haray en torki subhanahu wa taala yo Allah lanɗo on ɓeydan en suga ɓee ɗo kadi buy. E sabu iri suga ɓee ɗo ka communauté meɗen. Haray no anndirɗen noon, kamɓe kadi Oustaz Jibril kadi e lekkol Bruxelles, e ɗum ko Belgique, ko Institution de Fouta pour la science et la culture, Bruxelles, woni ko ɓe udditi, haray ɓe janna ɗon kadi fota ko wona seeɗa. Haray en torki subhanahu wa taala on, yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo ko mandake maɓɓe, ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata, e domina ɓe ɗum ɗo, reena ɓe, ayna ɓe hoore meɗen. Min kadi okkora en gandal, newna en huutorgol, hawtindira en fof ka Jannatul Firdausil A'la. Haray na ngal juutingol yewtere nden, watta micro on e junngo maɓɓe, inchallah. Haray Oustaz en, haray min inni on ko saɗi ko tooli ka radio Laawol Kisal. Awa, haray min nani maako on, menen kadi haray miɗen weltani radio Laawol Kisal on, sabu haray laawol kisal. Awa, haray ko hakki kon taw haray hiɗen jarna Allahu subhanahu wa ta'ala, ko tawata ɗi jondeeji ɗo en wattiiɗi hebbindiro ka jondeeji meɗen. Haray kadi si ɗon feƴƴi, haray meɗen jarna kadi radio Laawol Kisal ngol, meɗen jarna kadi, meɗen jarna sukaaɓe kadi miijiiɓe haa heɓi ngo miijo ɗo, udditangol en ka waaweten fottude, hiiriden, tawata ko ko Allah hiɗi yarli. Haray meɗen jarna on kadi onon, ɗuma Hajja Fatmata Ñippi, haray onon kadi hiɗon jarna Muraadu Moƴƴuru. Haray menen kadi min weltori Muraadu Moƴƴuru e ko tawata hannde men noddete e ndee ɗoo jonnde fii e yewtudu ko honno waaweten ɓeydondirde e ngol leñol men ɗoo. Haray kadi on tigi no weltanii kadi jamaa on fof accitayɓe golleeji muuɗum, ara jento ɗii waajuuji ceernooɓe ɓen ɗoo, wattindira haqqillaaji, sabu haray radioji ɗi no battinde moƴƴa non, tentinii radio Laawol Kisal on. No mi yewtiri nii, haray ceernooɓe buy jooni no waawde hewtinde konngol maɓɓe ngol e adunalla on fof, tawata hara ko Laawol Kisal woni sabu mum. Hiɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah subhanahu wa taala ɓeydu golle ɗen, ɓeyda kañum kadi huuwondire ɗen, ɓeyda en kañum kadi feppindirde, ɗuɗɗinana en sifa ɓee ɗoo sukaaɓe, sabu haray sukaaɓe ɓen kañum kadi no mari golle moƴƴe, golle tiiɗuɗe fii wallitagol leñol ngol, fii wallitagol communauté o, no communauté o yaarirta yeeso. Haray menen kadi men jarni jeddiɓe ɓen fof, men jarni kañum kadi organisation on fof, Laawol Kisal, e nde jonnde nde wonɗen e jooɗaade ɗo, ñande ko wiyetee 2 février 2018, wonɗen e waɗo nde yewtere ɗo. Haray ɓe weltike batte inviteede ka radio ɗo. Haray si ɗum ɗon kadi feƴƴi, haray kadi mi jarni ɗuma ceernooɓe accitayɓe golleeji mum ɗin fof waawa nootaade radio on. Sabu haray ɗum ɗon kañum kadi no jeyaa e ko fotini radio on kon, nde tawde yontere be yontere, haray yewtereeji no yewteede ga, woɓɓe yewta fii fiqhu, woɓɓe yewta fii tawhiid, woɓɓe yewta fii ko wiyetee inne jikkuuji, haray ɗum ɗon fof kadi no ɓeydi weltingol, on tigi jarna kadi ko wiyeten kon inne jamaa on, jarna kadi ko wiyetee kippuɓe fii radio o. Haray, inchallah, toɓɓere nde mo yewtata ɗo nden, ko toɓɓere nde tawata haray nde muusa en fof. Hinde jeyaa kadi e toɓɓere nde haanuɗen faamude fii e débloqué. Fii, sabu haray huunde bee huunde hino mari sabu. Allah subhanahu wa ta'ala piiji buy no yowindiri e ko wiyetee sabuuji. Haray ko ɗum yewtete mawdu on ko honno mo innete ka haala Arabu, asbabu tadahwuri al intaj al ilmi wal fikri inda al fulaniyin. Ko honɗum woni ɗum ɗon ka haala Pular? Haray ko sababuuji anngal yaltingol gannduɗuɓe e miijitotooɓe ka leñol men Fulɓe. Haray ɗo non enen en sifotaako, ma enen en innaali wondema gannduɗuɓe alaa dey ka leñol men. Kono si on ndaari duuɓi sakkitorooji ɗin ɗo, yimɓe ɓen no janngude moƴƴa non. Ɗum non goɗɗo waawataa innude fen ɗo ni leñol men ngol alaa janngude. Kono si on ndaari wonuɓe e heɓaade, ɓe waawude yaltino gannduɗuɓe on, ɗuuɗa. Ko ɗum woni ɗum ɗon, si on ndaari ɗo, piide misal, so on ƴetti leyɗe Porto ɗo. Kala mo fottuɗon ɗo, lanndiɗon mo ene, ko honde tuma fuɗɗiɗaa janngude, woni enne wondema ko diina, woni na diina. E telen ma ka diina kan, kala mo fottuɗaa ɗo, lanndiɗaa ko honde tuma fuɗɗiɗaa firude Alqur'aana, ma fuɗɗiɗaa firude defte cewɗe. O innay ko gila 2000, woɓɓe gila 99. Bi maana a yi'ay ɗo goɗɗo jannguɗo duuɓi 20 ma duuɓi 10, tawata haa ɗo ni battinaali. Si on wattanii e yiili ka duɗe men ga, woni ko worɓe ɓen, woni ko rewɓe ɓen, woni ko fayɓe ɓen. Yeru annduɓe ɓen fof seeɗa, on taway on tigi ardu e mum. Hinaa fii ko ga on tigi anndini. Haray non ko ɗaɓɓitugol ko honɗum woni en e sakkaade, jamaa on no janngude, kono gannduɗuɓe alaa yaltude ka duɗe. Ko ɗum, inchallahu, yewtete. Maa ɗum o ɗaɓɓiten ko honɗum woni nawnaaje, haɗi heɓen waawɓe miijitaade. Sabu ganndal e waawgol miijitagol haray no serti. Hiɗen mari ko innete al aalim, na mari ko innete al mufakkir. Si on ndaari kadi association ji men ɗin, enen e yewta e fii ɗum ɗon, mbuuɗi no woodi. Yimɓe ɓen no woni volonté itto mbuuɗi. Kono ene, ɗi association ji men, ɗi rimi, ɗi naɓi en, ko ɗum ɗon waaweten ɗaɓɓitude, inchallah, ka nder yewtere men ga, ko toɓɓe ɗiɗi mi yewtata ka nder yewtere ga, ko fii honɗum e duɗe men ɗen haa ɗo ni waawaali yaltinde gannduɗuɓe, ɗum ko toɓɓere aranere nden, ko fii honɗum association ji men ɗi no mooɓi ɗuɗi, kono haa ɗo ni, haray si en ndaari ko fii natto mayɗo, ma fii ko nanndi den nabooji, ma jombere, haa ɗo ni haqqille ɗen, ko ɗon hatti enen en waawaali iwgol e ɗen ɗon toɓɓe, inde wondema ƴawa seeɗa, uddutugol entreprise ji, uddutugol ka golleeji yaltata, haray ko fii honɗum addi ɗin ɗon piiji, haray ko ɗum ɗon yewteten, haray non ko en nden toɓɓere ɗon kadi no jogii toɓɓe tati, ko ɗen toɓɓe ɗon tati woni ko mi yewtata, mi développa, aranun ɗum ko honɗum, ko ko wiyetee azmatul hawiya. Bi maana fewndo ni enen leñol ngol, hiɗen mari ko wiyetee ɗuma problème ɗaɓɓitugol identité men on. En yewtay fii identité Pullo Fuuta on. Woodunooɗo on, est-ce que ko kanko woodi hannde? Nden no toɓɓere, inchallah, enen e yewtay nde. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, hiɗen mari ko wiyetee problème hannde fii faamu. Mbuuɗi no woodi, yimɓe no woodi, volontaire ɓe no woodi, kono so on ndaari piiji ɗi waawɗen heɓude ɗin, enen en inna non wondema wota mo faamu kadi ka yewtere ɗo, haray mi inni wondema alaa ka yaareede yeeso. La, no yaareede yeeso woni yawgol yeeso ngon, si on ndaari par rapport no wonirɗen non, ɗuuɗugol men ngol, marɓe ɓe men ɓen, on taway no wonɗen e yaarude non haray no fanɗi. Jooni non haray ɗum, ɗin piiji ɗon hino mari sabu. Toɓɓere tataɓere nden ko honɗum? Hiɗen mari kadi ko wi'etee toɓɓere problème jannugol e ko honno jannirtee e ko honɗum wonaa janngeede. Sabu kadi fii yo goɗɗo heɓu ganndal heña, ko bee ɗee toɓɓe ɗoo ɗe waawee darteede. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon, noone no wonaa janngireede non. Woni go'o, janngoowo on woni ɗiɗi, e defte wonaaɗe janngeede ɗen woni tati. Haray, inchallah, ko ɗee ɗoo a toɓɓe woni ko mi ɗuma sifotoo ɗoo. Haray hiɗen watti kon d'abord, hiɗen yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, taguɗo en waɗi en julɓe. Hiɗen yetta kadi Allahu subhanahu wa ta'ala, arsukuɗo en waɗi en julɓe. Hiɗen yetta kadi Allahu subhanahu wa ta'ala, waɗuɗo en e leñol fulɓe. Hiɗen yetta kadi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala immini fii yo fewnu, wonu sabu fii peewal mofte ɗen fow e nder duuɓi 13, Nulaaɗo waawi ittude Aarabu ɓen e nder majjere, naɓa ɓe e nder ganndal. Ko Nulaaɗo kadi waawi ɓe ittude e nder lo'ure, naɓa ɓe marɓe doole. Nulaaɗo kadi itti ɓe e humambindeyaagal, tawi hannde kadi hiɓe huɓɓindi gannde heewuɗe. En yetti kadi Allahu subhanahu wa ta'ala, mawɓe men ɓe tata ko kamɓe woni sabu haa wonuɗen julɓe. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, mawɓe kadi e jannuɓe en, anndini en ganndal, tawduɗen ɓe e pinal, tawduɗen ɓe e noddugol diina, haray ɓe wallifike, ɓe janni, haray noone kadi no ɓe wonno e jannirde non, si ɓe janniima ko honno jannirte, a yeƴƴitike Fuuta Jaloo ado duuɓi seeɗaaji, a taway hari njuɓɓudi noone no janngirtee no hino woodi. Hari kadi ine janna kadi mawɓe men waawɓe sincude ko wiyetee ba e sigi e finnduturu, ɗum ɗon fof ko holli ko wondema hari hiɓe anndi ko wiyetee pédagogie. Haray ko ɗum ɗo enen e yewta e fii muɗum. Hiɗen anndi kadi so on tigi gayniino jippinde Alqur'aana on kadi, hari ɓe maakayno jannge defte keewɗe, fuɗɗoroɗaa Akhdari, ara Muqaddimatul Izziya, ƴawra non haa ara Ar-Risala, ara Misbah, ara Lawwalu, haray ndin njuɓɓoodi ɗon, inchallah, enen e yewta e fii muɗum. Tafsir on kañum kadi hari sa fuɗɗike tafsir, hari hiɗen anndi noone no waɗirte tafsir on ko Jalalayn, ɓe fuɗɗortoɗaa yaha Sawi haa ƴawra non. Ɗum ɗon fof no tindinno hari mawɓe men ɓen no humpiti ko honno janngirte e ko honɗum janngete e noone hombo janngirte. Hannde noon si en ndaari no wona janngireede noon, surtout noon, tentinii noon, noone no wona janngireede noon hannde ka Telegram, ma innde wondema ka WhatsApp, haray ko goonga, haray jamaa men no faala janngude, haray kadi wonaa yawitanagol yimɓe ɓen, kono haray si en ndaari no wona janngireede noon, wonde a taway janngayɓe ɓen tigiri, haray ella on ko e maɓɓe woni, wonde kadi a ndaaray tawa jannoowo on tigiri haray no jannude ko anndaa fii mum, inchallah ɗum ɗon kadi en yewtay fii muɗum. Jooni noon, ka naatugol ka nder yewtere, haray enen anndi ɗo mawɓe men ɓen, hiɓe haqiiqa non. Mawɓe men ɓen. Sabu hari, si en ndaari wano ɗee defte yuɓɓaaɗe Fuuta Jaloo, woni ko e haala Pulaar ɗe yuɓɓaa, woni na e haala Pulaar ɗe yuɓɓaa, innen wondema hara ko e Aarabu, jannguɗo woo ɗin binndi ɗon, haray no anndi ko ganndo winndi ɗi. Kono si en ndaari duuɓi sakkitorooji ɗin ɗoo, piiji ɗin ɗi muli. Piiji ɗin ɗi muli, naamu naamu jooni no janngeede, e innen wondema ko janngoowo on yeetotoo ceernoojo on ko ɗum faalaɗaa, faalaa janngude. Ko ɗin piiji ɗon fof hannde ɗaɓɓiteten nawnaaje ko fii honɗum jamaa on no janngude, no janngude ka Telegram, no janngude ka YouTube, no janngude junngo ceernooɓe ɓen, no janngude ka duɗe. Kono si en waɗii, si en ndaarii, e innde wondema pourcentage wonɗo e heɓaade yaltingol jannguɓe ɓen, en taway no fanɗi moƴƴa non, haray ko ɗum ɗon woni ko yewteten ka yewtere men ɗo. Haray non miɗo annditina jamaa on nde tawde haray ko radio Laawol Kisal, haray ko enen fulɓe ɓe woni e jentaade, ko ɗum waɗi mi hebbinta wowlugol Aarabu on, sabu ko ɓuri yaadude innen wondema e hikma, ko ya yeeto yimɓe ɓen e haala ka ɓe nanata kan. Ko ɗum waɗi haɗi nanon ɗo hilan jannga ko wiyetee innen Aarabu on. Haray ko, inchallahu, ko e ɗuma Pular laaɓungal mi yewtata. Haray mi ɗuɗɗinta wowlugol Aarabu on. Toɓɓere aranere nden, nde mi faalaa yewtude e mum nde, fewndo ɗo ni enen fulɓe ɓen, ko honɗum sonji en? Ko honɗum haɗi association ji men ɗi waawa jonnude nafoore ɓuri nde wonɓe e heɓude nden fewndo ɗo ni? Ko honɗum waɗi fulɓe Fuuta ɓen? Sabu ɗo no si mi inni wondema nafoore ɓurde, mi faandaaki ɗo darno cuuɗi. Mi faandaaki ɗo soodo teerinji. Mi faandaaki ɗo jogagol mbuuɗi. Hiɗen anndi ɗin piiji ɗon, si en ndaari leydi men ndin, en tawi ko enen ɓuri jogaade mbuuɗi, ko enen ɓuri jogaade darni. Kono si on ndaari wondema, on taway ɗeya leyɗe, kala jogiiɗo mbuuɗi, jogii ganndal, jogii ko nanndi ɗin ɗon piiji, ko kanko haani jogaade doole e leydi ndin. Si en hirtitike ɗo seeɗa, en ndaari Juif ɓe ɓen ɗo. Juif ɓe ɓen, leyɗe Porto ɗo, ko kamɓe jogitii leyɗe. Leyɗe jogiiɗe doole ɗen fuu. Fii honɗum? Kamɓe ɓe jogii mbuuɗi, kamɓe ɓe jogii ganndal. Hiɓe jogii hiɓɓe. Enen non kañum kadi hiɗen jogii sifa ɗin piiji ɗon fof. Kono ko fii honɗum haɗi wa en wa maɓɓe ka hettaare, ka laamu, ka jannde, e ko nanndi e muɗum? Haray hiɗen mari ko wi'etee sonja hannde mo jogiɗen wi'eteeɗo azmatul hawiya. Enen Fulɓe ɓen hannde, so on ndaari ka taariika, Fulɓe feƴƴunooɓe ɓen, e Fulɓe, enen Fulɓe fewndiiɓe ɓen ɗoo hannde, wa'ay wasi ko leƴƴi ɗiɗi sertuɗi wonɗaa e wolde fii muɗum. Leƴƴi ɗiɗi sertuɗi. Si on ndaari no mawɓe men ɓen wa'irnoo non, identité nationale mo ɓe joginoo on, en ndaari hannde Fulɓe fewndiiɓe ɓen hannde, en taway wonndema no way wasi ko leƴƴi ɗiɗi sertuɗi wonɗaa e haalde fii mum. Jooni non, leñol ka aduna ɗoo, ngol yaarataa yeeso, hara ngol alaa ko wi'etee identité. Bi maanaa ngol anndaa fii maggol. Ko bee naamuuji maggol on ñiiɓa, haala maggol on ñiiɓa, miijo maggol on ñiiɓa, conci maggol on ñiiɓa. Kono si goɗɗo hay kii noone no ɓornortoo non, hay kii noone no miijitortoo non, hay kii noone no janngirta non, hay kii naamuuji mum fof, hay kii haala mum, haray kara han oo ɗoo waawirta hettugol laawol feewngol, yaarugol yeeso. Haray non hino jeyaa e sonja hannde mo jogiɗen, sonja wonndema enen taariika feƴƴuɗo on e mo wonɗen e mum on seedi taƴi. Jooni non fii yo goɗɗo yaar yeeso, ko bee tawata passé on, bi maanaa jamaanu feƴƴungu ngun, hara fewndiingu ngun, kaka feƴƴungu tokkitii fii yo ɗin ɗon ɗiɗi piitondir ɓe heɓa nafoore yeeso. Kono si on ndaarii no fewndorɗen non hannde, yeeso men, yeeso men ko niwre. Ɓaawo men ko wonnoo ɓaawo men ko haykaama, hannde kadi enen en alaa ko wiyetee identité. Si en ndaarii ɗoo, enen en taway jannganɓe en Aarabu ɓen e jannganɓe en Annasaara ɓen. Jannguɓe Annasaara ɓen, si wonii haa ɓe faamii, si naa ɓe Alla yurmaa ɓen, hannde kadi ko ɓe reeni naamuuji men ɗin ko anngal yaaro yeeso. Naamuuji men ɗin jeyaaka e ko wiyetee pinal, ɗin ɗon hayke. Janngoyɓe kadi diina ɓen, ɗoo non si min ni jannguɓe diina ɓen, ko yo jamaa on faama wonndema naa jannguɓe diina ɓen fof mi faandi, wonaa jannguɓe annasaarankooɓe ɓen fof mi faandi. Kono non haray jannguɓe diina ɓen e jannguɓe annasaarankooɓe ɓen, woɓɓe e maɓɓe no jeyaa e mulugol naamuuji men ɗin. Fii honɗum? Sabu sila min sila janngude ko wiyetee kon fiqhul islami, sila janngude diina kan. Si wonii hila janngude, hila duwaa senndindirde huunde nde Nulaaɗo maaki e ko Alla daali. Nden ɗon en fow hiɗen fotti diina kan no yamiren en fow ɓettugol nde ñaawoore ɗon. Kono hiɗen mari ñaawooje goo hara naa sunna on maa Alqur'aana on yewti ñaawoore nden. Hara ko ceernoojo miijitii ka haqqille mum yaltini ñaawoore nden fii yo yaadu e aada leydi makko ndin. Jooni non min jannguɗo diina on, miɗo haani faamude sifa ɗin ɗen ñaawooje ɗon, mi haanaa ɓettoyde ñaawooje leydi goo, mi ara mi liɓa e hoore naamu men on, mi mutina naamu men on. Ɗum ɗon non no waɗde moƴƴa. No waɗude moƴƴa non, tawata hara ko mas'alaaji yowiiɗi e ko wiyetee al urf awil aada. Hiɗen anndi ceerno be ceernoojo, ka o woni ɗo, si tawi woni ko égyptien jo, maa ko saoudien jo, maa ko kuwaitien jo, piiji goo hino woodi o lanndete hara alaa ka deftere, alaa ka sunna, ñaawoore muuɗum. Hara kañum kadi yowondiraa e ko wiyetee diina, ko yowondiri ko e naamu. Hannde kadi ko naamu leydi makko ndin o ñaawitirta ñaawoore nden. Jooni non, si o winndii ɗum ɗon e nder deftere, min yawɗo ɗaɓɓere ganndal on, si mi janngii, mi faami, si mi hewtii sifa ɗen, ɗin mas'alaaji ɗon, si mi hewtii sifa nden ñaawoore ɗon, mi haanaa ƴettude ko ceernoojo yaltini ñaawoore, tawa nde alaa ka deftere e ka sunna, ko o yaltiniri nde ko fii naamu, masalan, saoudien jo, o waɗi ɗum nden ñaawoore ɗon hoore saoudien ɓe ɓen, min mi yaha mi janngoya nden ñaawoore, mi ƴetta nden ñaawoore, nde ala mi liɓa e hoore wonɗo Fuuta Jaloo. Haray ko ɗum waɗi hannde ka wonɗen ɗoo, faydi enen fii meɗen gaynii mulude. Ɗon ko toɓɓere. Jannguɓe kadi annasarankooɓe ɓen, woni inne wondema ko français, maa ko anglais, maa ko italien, maa ko espagnol, ɓen non kañum kadi ko honɗum? Si ɓe janngi, ɓe faami, ɓe ari leyɗe Porto ɗo ɓe janngi, si ɓe hooti hannde kadi kala noone no ɓe anndiri no Porto ɓe miijitortoo non, maa ɗum ɗuma, ɓe haɓɓitoo hannde kadi ko non ko ɓe anndi gaa kon, ko ɗum ɗon kañum kadi naamuuji men ɗin haykete noone no ɓe janngiri ɗoo non, e noone faamu no ɓe ɗumannori non, ɓe wattitira ɗum ɗon naamu men ɗon. Ko non naamuuji men ɗin woni e mutirde, ɗaano janngal winndirayɓe nano ɓen mutina naamuuji men ɗin e innde pinal. Jannguɓe diina ɓen kadi woɓɓe goo kañum kadi mutina naamuuji men goo ɗi lurra diina e innde diina. Ɗum ɗon non fow ko enen halfinaaɓe diina kan ɓen e jannguɓe ɓen ka universitéji ga anndi piiji ɗin, ko kamɓe haanunoo fottude, surtout no jannguɓe diina ɓen, hiɓe haani senndindirde mas'ala yowondirɗo e diina e mas'ala yowondirɗo e aada. Mas'ala yowondirɗo e aada, haray waɗɗaaki e an ɓettugol aada leydi, ara montira aada leydi. Mi jonnay on heɓe piide misal. Buy hino woodi ka leñol men, si a jaarii e haala Pular, ɓe innay ko bid'a. Kono sa wowli kon ko wowluɗaa non, hara ko e Aarabu nattuɗaa, ɓe innataa ko bid'a. E hoore le, ko huunde wootere wowlaa. Ɗum non ko honɗum holli? Haray hiɗen mari ko wi'etee sonja fii noone no faamirɗen non diina kan, ɗum ko go'o. Ɗiɗi, hiɗen mari kadi sonja fii tabintingol identité men on. Tabintingol identité men on, naamu men on, culture men on. Ɗum ɗon hiɗen mari hannde sonja moƴƴa non. A yi'ay ɗo goɗɗo si inna qala sha'iru, himoowo on inni, si min ni ɗo jooni, masalan, da'il ayyamu taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al qada'u. A wowlay ɗi ɗum ɗon, a nanataa goɗɗo no inna ko bid'a. Kono si min ni ɗo jooni, sallimu ya rabbana, goɗɗo ko no innata ɗum, haray jaarugol no ardi, ko bid'a. Hannde kadi, yehi hannde kadi, tawi hannde kadi ko naamuuji Porto ɓen, maa naamuuji Aarabu ɓen wonɗen e bambude, wattitiren ɗum ɗon naamuuji men ɗin. Ko ɗum waɗi si duuɓi aroyayɗi ɗin ɗo, haray ko wi'etee, haray en wonii leñol ngol alaa ko wi'etee innen ka cippi. Parce que haray en mulii naamuuji men. Ɗo non haray yo jamaa on faaman, si mi inni ɗo naamu ko naamu. Hinaa fii de mi inni ɗo wattitirgol naamuuji men ɗin e sunna on kañum e deftere Allah nden. Deftere Allah nden e sunna on si yewtii ñaawoore, ko ɗum ɗon hikkinte yeeso. Ko mi faalaa ɗumannaade, hannde hiɗen mari jannguɓe diina bus, woni ko janngoyɓe ɓen ka Aarabu ɓen, ronkayɓe senndindirde ɗii mas'alaaji ɗo, ceernoojo on ko yewtiri ɗi ka deftere makko ko fii aada, ɗii ɗum ɗaa hinaa aada. Piide misal, mi addana on misal ɗimmal fii yo jamaa on waaw faamude ko ɗum woni e yewtude. E piide misal, min leydi ka mi janngi ɗon, Damas. Jombere ka maɓɓe, hiɗa waawi jonnude ñande jombere ɗen. Ɗa waawi jonno feccere teŋe ɗen. Ñande faalaɗaa seedudugol e sonnaajo o woo, jonnitaa mo ndeya feccere. Bi maana, si tawi wonii piide misal, hara teŋe ɗen ko 1000 euros. Ñande jombere nden, ka nder aada maɓɓe, ka aada leydi ndin, ɗa waawi jonno sonnaajo on 500 euros. Ñande faalaɗaa seedido e sonnaajo on woo, jonnitaa mo hedditiɗɗi. Jooni non enen ka men, min mi sellantaa lan, si tawii wonii innen wondema goɗɗo ceernoojo winndi ɗum ka deftere muuɗum. Ɗum non ko ɗum, ɗum non ko aada on jokki. Alqur'aana on kañum ko inni e sunna on ko yon wowlu fii teŋe. Kono amma ko honno ɗe jonnirtee, ko ñamaande naa ñamaande, ɗum ɗon ko ruttii ɗum e aada leydi ndin e jommbindirayɓe ɓen ko faalaa waɗde kon, ko ɓe haldi ɓe fotti woo. Hannde kadi non, si min si mi soodii ɗoo deftere nde Siriyenjo winndi, tawi himo woodi on ɗon, hiɓe maaki on mas'ala ɗon ka deftere maɓɓe. Min janngoowo on, miɗo haani faamude oo ceernoojo ko winndi ɗoo kon ko aada leydi mum ndin nii. Hannde kadi sellanaa lan yo mi yaw mi na Fuuta Jaloo, haray ɗuma teŋe ɗen koyon sennduɗe, jonno mo ñande on tigi ya jombete feccere, ndeya ñande ɓe seeda tawa ɓe ɗumanno. Ɗum no hinaa no enen kadi hiɗen mari noone no tawruɗen mawɓe ɓen, ko honno teŋe wowlirtee fii muuɗum, ko ñamaande ɗen, si ko ñamaande ko no wonirta, haray ko en tabintin enen kadi ko jeyɗen kon. Allahu subhanahu wa ta'ala tigi no tabintini wondema mo kala no waawi jogitaade identité mum on, no haani jogitaade naamu mum on, no haani jogitaade noone no miijitortoo non, ɗum kadi no jeyaa e diina, hino jeyaa e maandeeji Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Allah ko ɗum adandaali, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum." Allah inni ko min tagi on, on fof onon bani Adama, mi waɗi on gori, mi waɗi on feddeji fedde, oɗo ko daneejo, oɗo ko ɓaleejo, oɗo ko portojo, oɗo ko africain. Jooni noon si Allah waɗi en fulɓe Fuuta, haray kadi ko en accepte, ko en jaɓu wurnutugol ko jogiɗen kon tawata hara lurra diina kan. Hara na en aru jannguɗo français on ara mula sengo mum, janngoyɗo diina on kañum kadi ara mula kañum kadi e sengo mum. Jooni noon ko ɓee ɗoo ɗiɗo waawi hawtutude yaltinana en ko wiyetee innen wondema e ɗuma dimɓe. Sabu ka fewndiɗen ɗoo, hara hiɗen wuuri e aduna wonɗo e pooɗondirde, mo kala no faalaa tabintinde naamu mum on ka leydi ɗoo. Mo kala no faalaa tabintinde naamu mum ɗoo. Wowlayɓe anglais ɓen no haɓɓitii, si naa anglais wowletaake e nder annal ngal fow. Wowlayɓe français ɓen kañum kadi ko non, wowlayɓe espagnol ɓen ko non, wowlayɓe chinois ɓen ko non. Enen kadi wakkiloɗen naaten e on pooɗondiral fii no tabintiniren enen kadi ko men kon. Kono si en tawi woni enen en wattitirii piiji men ɗin ko woɓɓe kon, haray enen en faayi. So ndaarii ɗoo piide misal, Italien ɓe ɓen, Turki en ɓe ɓen, Iranien ɓe ɓen, ɓee ɗoo fow piiji ɗin fow kaka haala maɓɓe. On sooday ɗoo téléphone, tawo haala italien no nder ton. E hoore le, italien ko nokkeeli ɗiɗi pet wowletee. Ko Italie, kañuma e Suisse, partie goo. Inne wondema ɓe haala ko wiyetee Turquie kan, ko ka maɓɓe ka wolte. Iran, ko ɗon ka wolte. Kono on sooday téléphone tawa ndin haalaaji fow no ka nder téléphone nder ton. On sooday ɗo ordinateur tawa ɗii haalaaji ɗo fow haray no nder ton. Ko fii honɗum enen en waɗaali? Ko sabu en teddinaa ko jeyɗen kon. Yimɓe ɓen no hi'i enen ko jeyɗen kon haanaa wuurude. Ko ko hedditiiɓe jeyi kon haani wuurude. Ko ɓurno muusude fof kadi hara woɓɓe kañum kadi no reeni mutingol ko jeyɗen kon ko lurra diina, ɗum kadi no jeyaa e ko wiyetee diina. Haray ko ɗum ɗo ɓuri ɗuma yurmude. Jooni noon, mi holli sonja o. Hiɗen haani tabintinde woodeede meɗen. Ɗen haani tabintinde naamuuji men ɗin. Mawɓe men ɓen hari goɗɗo si hewtii Tabaara saahoto, si hewtii Yaasin saahoto, si hewtii Suratul Maryama e Suratul Tawbati e Suratul Baqara. Mi sikki ɗum ɗon fof mulanooma e innde anngal pinal. Voilà. Woɓɓe haa jooni, woɓɓe innay ɗum ɗon ko bid'a, ko inneten haray ɗum ɗon na yowondir ɗum e binndi few. Si tawi woni worɓe e rewɓe jillondirtaa ton, tawi alaa hay huunde ko jillata nder ton ko sare on haɗi. Haray sa harmini sahagol, ɗa haani harminde kadi diplôme. Fii honɗum? Parce que université ji ɗo ɗin fof, so on janngi haa on gayni, ñande ɓe jonnata on diplôme, jama on mawɓoto, ceerno ɓen invité, inne wondema ɓe jonne diplôme. Mawɓe men ɓen kañum kadi ko sifa on système ɓe waɗuno. Kono yiɗo fayde jooni alluuje, maa kono a nande e muɗum, ɗum ɗon fof mulanooma. Haray ko goonga, piiji goo hino woodi e nder leñol, no leñol ngol yaarata yeeso ngo, piiji goo mutay. Kono noon, noone no woni e mutirde noon enen piiji ɗin, haray no hulɓinanii en. Hari hiɗen anndi goɗɗo fuɗɗorayno defte, ɗuma inne wondema ba si ñiiƴe min picco, o gayna ɗon o ara bi asmillahi, o gayna ɗon o ara findu turu, o gayna ɗon ara. Ɗum ɗon fof hari no wondi e njuɓɓoodi labaandi. Haray ɗin ɗon fof piiji ɗi mulanooma, ɗi alaaka kadi e winndede. Si en ndaari peeji ca'e hettiɗe fof, hay si ɗe muli ko ɗe, hay si tawi woni ɓe accii ko ɓe jeyi ko muli kono ɓe winnday. Enen noon piiji waɗaaɗi e mutineede ɗin fof kadi ɗi alaaka winndeede. Ɗum ɗon holli ñande feƴƴe nde wo haray hannde kadi alaaka goɗɗo ko wiyetee inne wondema toppitoyto. Jooni noon haray mi faalaaka jonno nawnaare nden tun, mi ronka jonnude lekki ki. Haray ko ɓe toɓɓe tati mi yewtata ɗo, toɓɓere bee toɓɓere mi jonnay miijo an ngon ko honno reweten fii yaltugol e on ko wiyetee sonja. Aranun ɗum fii en hettutu identité men on, fii en hettutu noone no miijitortoɗen non, noone no faamirɗen non, tabintingol woodeede meɗen, aranun ɗum hiɗen haani waɗude conférence ji, yewtereeji e bayaanaaji fii wurnutugol haala men kan. Ibnu Khaldun ko ɗum inni ka deftere mum Al Muqaddima li Ibnu Khaldun. O inni kala leñol jaɓugol haala mum muti, haray on ɗon fii makko muti. Kala leñol jaɓugol haala mum muti, anndu fii ngol leñol ɗon muti. Parce que si haala ma kan ka muti, hannde kadi a waawataa jogondirde e ko wiyetee maama sorooɓe ma ɓen e ko wiyetee feƴƴuɓe. Ɗum ko go'o. Bayaanaaji men ɗin e duɗe men ɗen fof no haani ukkutugol nder ton darsu haala Pulaar. Bayaanaaji men ɗin e conférence ji ɗi wonɗen e waɗude ɗin, ɗi fof si la jogii ɗo duɗal, la no mi hittiniri janngugol yimɓe ɓen luga, haala Aarabu kan, mi janna ɓe nahwu, mi janna ɓe balaaga, mi janna ɓe usul, mi janna ɓe aruud, mi janna ɓe kaafiya. Ɗen gannde fof, gannde buy min miɗo hiya, hiɗe jannga, a taway goɗɗe e majje yowondiraali ko wiyetee diina kan, kono haray jamaa on no hittini janngol, parce que ko haala janana. Enen kadi, ɗen haani duɗe men ɗen fof no haani tawnude ton janngugol haala Pulaar. Kono enen fayde ko hasii kon, jamaa on no ƴetti haala Pulaar ko fii haala mo faamaa fus. Laawol kisal ko si mi mooɓaama ɗo jooni, Fulɓe Fuuta si mooɓike ɗo, tawi min ko Pulaar mi woni e wowlo, haray jamaa on hettinaa fii ma. Ko bee mi wowla Aarabu, maa mi wowla anglais, maa mi wowla français, fii yo jamaa on faamu, jamaa hila nana ɗen ɗe, fii yo jamaa on teddina. Bayaana ɗo, bayaana ɗo, ɗi bayaanaaji ɗi watten fof. Si mi arii mi jooɗike tun mi wowli Pulaar, hara mi araali min, alhamdulillah, summa alhamdulillah, ya ikhwatal kiram. Kono yo haray siɓɓe an, mi wowla ɗon Aarabu 15 minutes, 20 minutes, hara majorité on fof alaa nanude hay fus ko mi woni haalde, ko on tuma jamaa on innata, "Hee, kaari, kaari ko buy janngi." Si tawii woni kadi ko haala français, ɗemngal français ngal kadi, ko mi ar d'abord mi wowla français, ko wiyetee faydi leere 15, hara ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof alaa e nanude, si mi gayni non ɓe ina, "Hee, kaari no waawi wowla porto." Wano non kadi anglais. Jooni non, haa hannde min mi hi'aali ɗo ɗi chaîne ji ɗo fof, woni ko France 24, woni ko BBC, woni ko Al Jazeera, woni ko CNN. Haa hannde mi yi'aali CNN, hiɓe inviti ɗon journaliste o, maa ɓe ɗuma inviti ɗon goɗɗo, o ari o wowli ɗon français. Min mi yi'aali ɗum ɗon. Si tawi tun woni ko français mo wonata, ko bee ɓe ɗaɓɓa neɗɗo nantinoowo fii yo nantinya jamaa o. Fii honɗum? Sabu haray sincuɓe chaîne on ɓen hino faalaa tabintinde haala maɓɓe kan. Si ɓe inni CNN, ko ɓe inna wonde ma ko chaîne anglaise, hannde kadi ko anglais tun wowletee nder. Haa nde mi yi'aali France 24, wowloowo français on, hiɓe inviti ɗon goɗɗo on no wowla espagnol. Daiman a taway français woni won. Enen kadi jonndeeji men ɗin, ko non ɗi haaniri wonirde. Si ko enen Fulɓe Fuuta ɓen jooɗi, accee wurniten haala men kan, sabu hiɗugol haala muuɗum e hiɗugol naamu muuɗum ko lurra diina kan, haray ɗum kadi no jeyaa e diina. Sabu ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi ɗe ɗenɗe. Hino jeyaa e innde wondema maandeeji makko ɗin e doole makko ɗen tabintingol ɗee ɗoo ɗenɗe. Haray ko lekki arani kinno. Wondema hiɗen haani ka darsuuji men e ka bayaanaaji men ɗuɗɗingol wowlugol haala men kan, si wonaa hara innen wondema ko aaya Alqur'aana maa ɗum hadiisa wonɗaa e ɗuma yewtude, haray aaya Alqur'aana on non no waɗɗii janngugol mo, sabu haray sellataa fillagol aaya Alqur'aana bil ma'na. Toɓɓere ɗiɗaɓere nde mi faalaa, nde haqqille an jonni fii en waawu iwugol e oo ɗoo sonja, ko en woɗɗito e faamugol diina kan, faamu ɓonngu. Haray hino jeyaa e sonja hannde mo jogiɗen, ko goonga jamaa haray no janngude ka Telegram, ka WhatsApp, ka nokkeeli ɗin fof. Wallaahi no moƴƴi haa jogagol e anniye janngugol. Kono ko ɓe kadi annda ko hombo wonma jannude. Ene o wonɗo lan e jannude ɗo, ko wawɗo janno. Sabu fii honɗum haray ɓe wiyeteeɓe Khawarij, nde fedde warnde Seydina Ali, wari Seydina Hussein. Nde hinaa fii kañum kadi ko faamu bonngu ɓe faami diina kan, ɗum addi yo ɓe waɗu ɗi masiibooji. Awa hannde noon no wonɗen e janngirde ɗoo nii, min ko hakkillan ɗen jonni kon. Ko goonga jamaa on no janngude, kono si en wattanaali kadi e yila janngete haa hannde kadi, hannde kadi heɓen kadi noone e faamugol diina on kadi façon goo. Sabu faamu bonngu ino jeyaa kañum kadi e ko wallata e anngal faamugol diina kan faamu bonngu. E piide misal, nadda law. Haray ka radio Laawol Kisal ɗon tigiri, hari hiɗon waɗa ton émission, hiɗon waɗa ton jonnde hiirugol. Oɗo inna, oɗo ko ɗo woni neeneejo on, oɗo inna ko ɗo woni ɗum ɗa, ko ɗa woni ɗum ɗa. Hiɗen anndi woɓɓe addani on ton hadiisa, inni wondema ɗum ɗon no harmi. Hadiis on no ka Sahihu Muslim. Kono ene, ko kon ko ɓe faami ɗon, ko ɗum hadiisa on faandi, wallahi hinaa ɗum. Hinaa ɗum few. Hinaa ɗum few. Ko honɗum addata ɗin ɗon piiji? Ko bee kadi jannoowo tawata si mo innude ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no dagi, tawata hara himo mari mustawa, sike himo mari niveau fii faamugol ko honno ñaawooje ɗen yaltinirtee, maa yaltinɗo on ko honto rewi haa yaltini. Sabu so ndaari on hadiisa no ɓe dallinornoo ɗon, parce que min mi addanaama hadiisa on. On hadiisa ɗon wonɗo e innugol wowlugol fenaande no harmi, ko goonga. Hadiisa no inni wowlugol fenaande ino harmi. Kono kon ko jokkunoɗon ɗon naatoraa e ko wi'etee on hadiisa. Sabu hiɗen mari ka inne wondema ka jannguɓe ilmul usul, na mari ko wi'etee wajhul istidlal. Naa addugol ngol tun hadiisa on tabintinta a hettii goonga. Ko ya ar yaltinaa non faamu maa ngun, seki kon faamɗaa ka hadiisa. Sabu on hadiisa dallinanooɗo ɗon wondema haray sellataa yo goɗɗo innu ko kañum ni haranaa kañum. On hadiisa ko wonnoo e wowlude, ko fii arɗo wowli fenaande, hara ɓe wonɗaa e wowlande ɓen, kañum no sikka ko goonga. Hadiisa on ko ɗum woni e wowlude. Seedee muuɗum, si en hooti ka ceernooɓe firuɓe on hadiisa ɗon ɓen fof, ɓen ceernooɓe ɗon fof no newni ko innetee waqfu alal atlal. Himaynooɓe ɓen, maana shu'araa'uɓe ɓen, himayɓe gimɗi ka Aarabu ɓen, ɓe fow nde ɓe hima gimɗi maɓɓe ɗin, hiɓe mari ko innetee waqfu alal atlal, bi maana ɓe miijoto miijo, e ngon miijo ɗon ɓe hima gimɗi. E piide misal, si en ƴetti Burda on, amin tazakkuri jiranin bidi salami, majasta dam'an min muqlatin bidami. Amin tazakkuri jiran, si on yehi ka waɗuɓe tafsir ɓen on nden deftere fof, ɓe innay on wondema ɗo ko khayal o waɗi, siki ko miijo, naa fii hari himo mari ko wiyetee innen wondema hari mo mari kawtaljo. Hari o alaa kawtaljo. Kono ɗum ko miijo. Ceerno ɓen kañum kadi fof no fotti. Juugol. Juugol théâtre. Sabu kon ko jokkunoɗon non ko noone e théâtre non. Juugol théâtre, si théâtre on wondaa e piiji harmuɗi, wondaa e piiji harmuɗi, haray goɗɗo waawataa harminde ɗum ko goo. Ɗiɗi, ndee deftere inneteende Maqamatul Hariri. Kamɓe ɓe inna nde maqama. Ceernooɓe ɓen fof, fuɗɗande ma ceernooɓe Saudi ɓen, hay gooto harminaa nden deftere. Nden non deftere, so ndaari dame 50 yuɓɓaaɗe nder ton ɗen fof, o innay ko Haris ibnu Hammam, kañum e Abu Zayd. Ɓen ɗon non ɓe woodaaka, ko ceernoojo on inventi ɓe. Ko ceernoojo on miiji, haray goɗɗo no wi'ee ni, goɗɗo no wi'ee ni, oɗa no wi'de ɗum ɗa, oɗa inna, o wayi, oɗa no wi'de ɗum ɗa. Jooni non, onon anndi ɗo, haray no jeyaa ko e ko sonji en kadi janngugol defte ɗen, ronka faamude binndi ɗin. Ma janngugol defte ɗen, kañum tun sikka faami, hara ndaaraali ko ceernooɓe ɓen wi'i e kon ko o janngi ɗon. Hannde hiɗen jogii on sonjaaɗo moƴƴano. Moƴƴano. Haray goɗɗo sifanii lan wondema o nanii goɗɗo no inna, wondema no harmi ñaamugol dimɗe, hara a ndaaraali dimɗe ɗen. Hara a ndaaraali dimɗe ɗen. Bi maana, so a soodii ɗo pomre, sellanaama ƴakkugol nde, hara a ndaaraali nde. Oya lanndii mo fii honɗum? Oya inni wondema wono winndi ka Alqur'aan. Wono windi e ka Alqur'ana, o dallinori Alqur'ana o. Jooni non ɗum ɗo ko ɗum holli ko faamu bongu. Jaka mi anndi ɗo kañum kadi haray lekki kadi fii en sorto e o problème ɗo. E piide misal, buy no woodi onon o yewta tun ɓe na Allah ko meni, kulu washrabu, ko ya ñaamu si yara. Ko ya ñaamu si yara. Jooni non sa yehi ka jannguɓe ɓen, hay gooto wi'a ɗum, bee tun ñaama si yara. Sabu waawu on tufidul jam'u wala tufidu tartib. Haray kala ka gollitira waawu, anndu piiji ɗin ɗiɗi, ko ya e no sellane waɗugol, kono innaaka ɗum ɗo atti ɗum ɗa. Sifa ɗin faamuuji, e piide misal. Si en ndaari noone no wona janngireede non kañum kadi nokkeeli goo, haray ko faamuuji, no rimude faamuuji ɗi tata sella. E ɓe piide misal mi addana on aaya. Ko hasii kon sen hewti, "Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi." Nokkeeli buy ko ɗum ana nanta no fire, ko wondema sonnaajo hemmiri annabi Yuusufa, annabi Yuusufa kadi hemmiri sonnaajo. Ɗum non sella fii honɗum, parce que annabaajo himmirta waɗugol zina. O yii ɗin faamuuji ɗon fof, ko fii honɗum ɗin faamuuji ɗon no yaltude, ko woni e yaltinde ɗi, ko sabu haray woɓɓe jannganay woni hoore mum, woɓɓe fiinoto woni ka woɗɗi, hara heɓaali feere no lannditoo a ceernoojo mum, woɓɓe no woodi haray ɓe habbotaako, hara hiɓe hawji jannugol. Ɗin ɗon piiji fof no addi sonja, haray si ɗen faala hettutugol no wa'irnoɗen non, haray en accay faamirgol binndi ɗin kañum kadi no kaaniri. Hino jeyaa kañum kadi e ko haanuɗen wattano e yila fii en hootu ka wonnoɗen ɗon, en duwaa hoolaade hoore meɗen. Ko ɗum woni hoolagol hoore mum. Goɗɗo neeɓi wo neeɓi, ko an waɗata hoore ma goɗɗum. Neeɓi wo neeɓi, ko an waɗata hoore ma goɗɗum, on tuma non yimɓe ɓen waɗe goɗɗum. Kono enen non ko lolli ka yewtereeji meɗen, ko wondema ko yimɓe ɓen waɗete goɗɗum. Si on ndaari ndarɗe tasakuye, on taway na yimɓe ɓen waɗete goɗɗum. Ko an waɗata taw hoore ma goɗɗum, yimɓe ɓen non hi'a on goɗɗum ɗon e hoore ma, ɓe waɗe non goɗɗum. Awa, anna on ka fewndii ɗo, ko on tigi etotoo taw waɗa hoore mum goɗɗum. Jananɓe ɓen hi'a, hiɗa teddini haala ma kan, hiɗa teddini naamu ma on, hiɗa hiɗi fii ma, hay sa hettaaki. E piide misal, haray goɗɗo sifanii lan, wondema o nanii goɗɗo no wi'a, wondema sellataa ñaamugol dimɗe, hara an a ndaaraali ɗe. Sellataa ñaamo ñaametee, hara an a hiyaali mo. O lanndii oya dalil maa ngo, oya inni Allah no daali, "Falyanzuril insanu ila ta'ami, anna sababna al ma'a sabba." Jooni non, so a yehi ka, hay gooto e nder mufassirin, hay e gooto e nder firuɓe Alqur'aana ɓen, heɓaali faamu ko on ɗon faami kon. Wondema si goɗɗo ñaama e ñaametee bee mo ndaara mo, parce que Allah no inni, "Falyanzuril insan ila ta'ami." Ko inneten ndaarugol ñaametee mo ñaamataa on, haray ko ɗum non sariya on yamiri en ka needi. Kono non dallinoragol oo ɗoo aaya, koko nannda yaada, sabu "Falyanzuril insanu" ɗoo nazra, ndarɗe faandaaɗe ɗen ɗoo, naa ndarɗe gite, ko ndarɗe tasakuye. Haray ɗum ɗon no rimi moƴƴa non faamu, faamirgol ko wiyetee faamu bonngu e ka hadiisaaji, ka aayeeje, haray hino hiɗe mari ella moolana. Haray hino jeyaa e toɓɓere nde mi wonnoo nden, hiɗen haani hoolagol hoore meɗen. Hoolo ko jeyɗen kon enen kadi. Ko yowondiri deftere e sunna on, ɗetten. Ko yowondiri e naamuuji Aarabuɓe, ma naamuuji Portoɓe, ma naamuuji Chinois, ma Américain, ma ɗuma, wallinen to, enen kadi ɗetten ko men kon, ɓornoɗen. Ko ɗum ɗon woni haqqille. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, jaɓen kadi, jaɓen wondema tabitugol ka asliiji calɗi ɗin wayloo. Sabu leñol fow leñol alaa waawɗo tabitude 100% e naamuuji mun ɗin. Sabu hiɗen mari ko innetee hannde mondialisation, globalisation, ɗum ɗon kadi no waawi juude, no waawi inne wondema mulingol piiji goo. Kono non e hoore ko globalisation woodi kon ka aduna ɗoo, ko an dartotoo. Naa ya innu parce que globalisation arii jooni, an a tertoto ko maa kon e ɗuma. Mula o, ko ya darto. Français ɓen no darti. Iranien ɓe ɓen no darti. Turquien ɓe ɓen no darti. Pakistanais ɓe no darti. Ɓen ɗon kañum kadi ndaare ɗoo inne wondema Kurduɓe ɓen. Hiɓe mari haala, hiɓe mari binndi, hiɓe mari piiji ɗin fow. Hiɓe kamɓe tigiri ɓe darti. E hoore le kamɓe ka maɓɓe no piireede. Ɓe alaa leydi. Ɓe alaa leydi kadi. Enen non hiɗen mari ka wuuruɗen, ɗen mari leydi, hiɗen mari ɗuma, kono haray si en ndaari Enen ko hasi kon goɗɗo ko si woni français ma woni si waɗin piiji ɗon, haray teddinirte. Ɗum ko goo. Haray ko e ɗuma lekkele ɗen, hiɗen haani sincude bayanaaji e yewtereeji, e teddina haala men kan, wunnita naamuuji men ɗi lurra e ɗuma diina ɗin, jaɓa tabitugol e ɗuma asliiji ɗin, calɗi ɗin hay si waylike wonaa ko wiyetee ella. E kadi ngannditina ɗo, wurniten kadi ko wiyetee taali. Taalangol paykoy koy. Woni ko e binndi, woni ko e yewtere. Ɗum ɗon fuu no jeyaa e ko wiyetee culture. Si on ndaari defte buy no yuɓɓaa ka aarabu, woni ka français, woni ka anglais, woni ko ɗuma, inne wondema ko taali winndi nder ton. Ko taali, kono ko marɗi taali jogiiɗi faandoore. Ko taali marɗi faandoore. Enen noon hannde ɗii piiji ɗon fof ɗi gaynanooma muleede. Wurin woɓɓe goo si naniriima ɗii piiji ɗo, ɓe innay haa ɗo ni kaka burure wonɗa. Haray ko toɓɓere aranere nden ni nde ɗo enen en gayni no heddi toɓɓe ɗiɗi. En inni wondema ko honɗum hiɗen haani tabintinde d'abord, ɗen mari ko wiyetee problème tabintingol identité men on, fii ye weltor no wa'irɗen non, ye welto ko wonɗen kon Pullo Fuuta. Allah addani en kadi haala taway ka innen wondema hiɗen waawi ka winndude, hiɗen waawi ka wowlude, haray ko ye weltor ɗum non. Hiɗen mari sonja ɗiɗaɓo on, sonja faamu. Sonja faamugol. Mo yeetike en fewndu ɗo ni, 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 enen Fulɓe Fuuta ɓen. En alaa ko wiyetee muqawwimaatu najah wa taqaddum. Ko ɗum woni ɗum ɗon, fewndu ɗo ni, hiɗen mari piiji wonayɗi sabu goɗɗo yaara yeeso ɗin fow. Hiɗen mari. Hiɗen mari marɓe jawdi. Hiɗen mari muutiiɓe ka gannde diina. Hiɗen mari muutiiɓe ka gannde annasaara. Hiɗen mari ɗum ɗon. Ko ɗin ɗon non piiji waata naɓude yimɓe yeeso. Kono si on ndaari, hiɗen mari ɗin ɗon piiji fow. Hiɗen mari nooneeji gannde ɗin fow. Kono si en ndaari, en tawa yaadu men ndun, hiɗen yawde yeeso, kono haray no fanɗi. Vitesse mon ɗen e yawde on no fanɗi. Sonko wi ngin hakkunde men no fanɗi. Kono non, ko ɗaɓɓitugol non jooni enen, ko ɗum sakki. Ko ɗum sakki e yen yaaru yeeso. Ko ko sakki en non, no waawi wono hara ko sonja wonɗo ka yaasi leñol ngol, no waawi wono hara sonja sakki ɗon ka nder leñol woni. Sikki alaa fes, wondema leñol kangol ɗuuɗi, ngal ma heɓi jawdi wo, ngol mari faamuɓe wo, jogiiɓe doole ɓen sakkoto on tigi fii yo on tigi ɓantu hoore. Ɗum ɗon sikki alaa. On ɗon loone e sababuuji mi yewtataa fii on ɗon, bi maana, haray est-ce que ko portoɓe ɓen haɗi jonna en laamu? Est-ce que ko portoɓe ɓen sakki en? Est-ce que ko portoɓe ɓen? On ɗon mi yewtataa fii muɗum. Parce que on ɗon kadi ko sujet goo. On ɗon ko sujet politique. Kono enen, en alaa lawnaaje nder kadi, ka nder leñol ton wonugol e sakkaade, tawata hara faamu ngun e yaaro yeeso ngon, hara ko ɗin sababuuji, ko ɗin piiji ɗon woni e sakkaade ka nder leñol, wallahi haray ɗe jogii. Si en janngii siira Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ngurndan Nulaaɗo ɗan, en taway ngurndan Nulaaɗo ɗan e nder duuɓi 23ji ɗin, rewi e ɗate sertuɗe. Aranun ɗum ɓay Nulaaɗo nulaama, noddugol yimɓe ɓen ka diina ko e gunndoo ɓe waɗiri. Wonoyi ɗon seeɗa, Alla yamiri ɓe yo ɓe feññin noddugol yimɓe ɓen ka diina. Woni ɗon seeɗa, noone no ɓe wonirnoo non Makka, Alla inni muñño. Fasbir sabran jamilan, muñño. Kala ko hiiɗaa ɗoo, muñño. Tawi Nulaaɗo hi'ay sanamuuji no rewee, hi'ay ka yimɓe yarata beere, hi'ay ka piiji ɗin fow, Alla inni nodduɓe e tawhiid, ñaawooje ɗen araali taw, muñño. Nulaaɗo ɓay ferii seenike Madiina, Alla hannde kadi non jippini sariyaaji ɗin, beere yaretaake, zina waɗetaake, ɗum ɗo waɗetaake, ɗum ɗo waɗetaake. Ko ɗum mi sifanii ɗum ɗo. Jaka mi anndi fii yo leñol change. Ko bee hoore leñol ngol, jannguɓe diina ɓen, jannguɓe gannde annasaranko ɓen, mawɓe leñol ngol, hittuɓe leñol ngol, ko bee ɓe heɓa ko wiyetee stratégie fii waylugol piiji ɗin. Bi maana kala ka hiiɗen ɗo, piide misal. Si en ƴettii ɗo Amérique, ɓaleeɓe ɓen ton, Martin Luther King en, e ko nanndi e ɓen, Malcolm X en. Naa fii weeti tun bimbi, ɓe inni haray gerdiren ni. La, ɓe moƴƴin ko wiyetee stratégie. Ɓay kadi ɓe gaynii mo moƴƴinde, ɓe yehi ɓe hiidoyi e ko wi'ee ganndo gon wi'ee Gandhi, Indien, wonɗo Inde, wuurunooɗo Afrique du Sud. Kono mi naatataa on ɗon en détail, ko on ɓe yehi ɓe lanndi, sabu ko on ɗon kadi woni sabu yaltingol Anglais ɓen Inde, o inneteenɗo ɗon Gandhi. Si on ndaarii on ko honno o moƴƴiniri haqqille makko ɗen fii waawugol yaltingol Anglais ɓen e nder leydi Inde ndin, ɓay o waawii moƴƴinde ɗum ɗon haa o resisi e mum, o waawii ɓe yaltinde, Martin Luther King en Amérique fow, ɓay ɓe fuɗɗike kamɓe kadi dartagol Amérique, hannde kadi kamɓe tigi ɓe sooduno biyeeji Amérique, ɓe yehi ɓe hiidoyi e on Indienjo ɗon, ɓe lanndii mo ko le laawol hongo rewɗaa haa yimɓe leydi maa ndin hetti haqqeeji mun ɗin, o sifanii ɓe, haray ko ɗum woni, ko kanko woni sabu haa winnen wondema ɓaleeɓe Amérique ɓen kadi waawi hettude hoore mum. Ko mi faalaa hewtinde ɗoo, piiji ɗin fof waawataa yaarude pagaye. Ko bee heɓen ɓe halfinɗen miijooji, jogantooɓe stratégie fii waawugol sansugol piiji ɗin. Jooni non, si en ndaarii, sabu Allah subhanahu wa taala himo yowindiri piiji goo e sabab e musabbabat. Goɗɗo so faalaama ɓiɗɗo, so faalaama ɓiɗɗo, ko bee o hiida e sonnaajo. Si o faalaama jawdi, bee o yalta ka suudu makko mo ɗaɓɓoya. So o faalaama ganndal, ko bee mo yalta mo ɗaɓɓoya. Ko ɗum woni kadi, so on faalaama kañum kadi innen wondema huunde, ko bee daranoɗon nde. Allah ko ɗum daali, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Haray mi waylataa noone yimɓe ɓen no woniri non, haa ɓe wayla hoore maɓɓe. Jooni non, lanndal ngal lanndotoɗen non, en inni jawdi no woodi, yimɓe no woodi, volonté ɓe no woodi. Nulaaɗo kadi holli en, en fof hiɗen fotti wondema ko Nulaaɗo woni ko kamɓe ñentinten. Kono ene, noone no wonɗen e faamirde non, e no wonɗen e gerdirde non, ko non Nulaaɗo gerdirno. Ko non woni lanndal ngal. Donc go'o. Ɗiɗi ɗin, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande diina kan jippinoo, hari hiɓe mari jeyaaɓe Qurayshi ɗon. Hiɓe mari jeyaaɓe Yaman. Hiɓe mari jeyaaɓe Éthiopie. Hiɓe mari jeyaaɓe ka Romain ɓe ɓen. Hiɓe jogii Iranien ɓe. Bi maana Nulaaɗo fewndo noddata diina kan ka fuɗɗorde, hari ko wi'eten kon yimɓe ɓen fof no takko maɓɓe e nationalité ji ɗin fof. Jooni non, ko honɗum mi faandi ɗoo, hiɗen mari problème faamu. Si en ndaarii no wonɗen e yaarude non enen, si ko mo mi pita, si mi hiidii ɗaa e mo Maamun, no woodi haa ka men huuwondirta. Si ko mo mi pita kadi, on tigi jeyaaka kañum kadi ka sous-préfecture an, no woodi haa ka men huuwondirta, si mi hewti e point ji goo, haray mi waawataa feƴƴude ɗon. Si ko tawi woni kadi ko men sous-préfecture gooto, hara naa men village gooto, kadi naa men inne wondema saare wootere, ɗum kadi no woodi haa ka men yaata. Nulaaɗo non kañum hinaa non ɓe gerdunoo. Nulaaɗo hinaa non e gerdunoo. Ko mi faalaa ɗum annaade hannde kala hiiɗo no wa'irɗen ɗoo nii, annday wondema pellet, si hiɗen faamunoo, en naatataano e ɗumannagol, inna wondema kaari ko ɗoo jeyaa, kaari ko ɗoo jeyaa, kaari ko ɗoo jeyaa, kaari ko ɗoo jeyaa, haa sennditoɗen sirjima, wonen peccoy, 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 koy nafataa. Haray ɗum ɗo jeyaa kay ko wi'etee faamu luggungu. Haray portooɓe ɓe ɓe wonɗen ka mun ɗo, ko ɗin piiji ɓe jokkunoo. Duuɓi, duuɓi. Ɓe piiri première guerre mondiale, ɓe piiri deuxième guerre mondiale, kono o yi'i ɓe hawtiti jooni ɓe woni huunde wootere. Amérique ɗo, ko ɗum jonni ɓe doole, ko parce que ko huunde wootere. Enen kadi ko ɗin laawi ɗon. Sike hiɗen mari ko innetee ɗuma sunanullahi fil kawn. Sike Allah no tagi piiji go'o, ɗin ɗon résultat majje no laaɓi pos. Sa rewi ka laawol, ko résultat gooto yaltoyta. Kono si tawi woni en, parce que yewtereeji yewtete ɗin ka leñol men, ko ɗum lana toon jamaa on no yewta. Ɓe illa Allah tagi leemuneere, kono bitti ɗin no serti. Ma Allah tagi faandu goro, kono gorooje ɗen no waaliri non no serti. Hiɗen jaɓi sifa ɗin konnguli ɗon, hari hiɗi nanoo ɓaawo ɗo. Kono ka annan fewndi ɗo sifa ɗin konnguli ɗon haanaaka wurneede. Innugol wondema leemuneere nden, bi maana ko enen woni fulɓe ɓen, haray ko e leemuneere. Kono bitti ɗin nder ton no serti hannde kadi mo kala ko yo nodditor ka bittol mum, jogagol on philosophie ɗon, ɗen haqqille ɗon, wallahi ɗe ardi nafataa en hay fus. Hiɗen mari yewtereeji wonaaɗi e yewteede ɗuma hanki, on leere ɗon hari hiɗi selli. Kono fewndo ɗo ni ɗi sella. Ɗe mari yewtereeji buy yewteteeɗi, fewndo ɗi yewtanoo hari haala kan no selli. Kono e nder no anna on woni e yaaro yeeso non, ɗin konnguli ɗon hannde kadi ɗi sella yo gollitire. Ko ɗum waɗi son wattani e yili, si ko Dennabu. En fof en aray waɗen a Dennabu, mais si gayni ɗon, haray heɓe heɗiɗen mari, woɓɓe yewtitotoyo ɓe ɗa, woɓɓe yewtitotoyo ɓe. Haray ko inneten ɗin ɗon piiji fof no jeyaaka e faamu luggungu. Jeyaaka e hi'ugol ka woɗɗi. Hannde si en hi'ii ka woɗɗi, si on calculi Fuuta Jaloo fof, alaa ko wiyetee ka 500 à 600 kilomètres woni hakkunde village kañum e village goo. Ko e nokku gootun e fof, ɗuma jeyaɗen ko leñol gootol kadi, haray ko ɗum ɗo haanoɗen jogitaade, kono en yi'ii wondema haray daa'iman hiɗen mari woɓɓe ton dartotooɓe daa'iman fii senndugol jamaa on, waɗa bittoy, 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 waɗa suudu, suudu, waɗa gori, gori, haray ko inneten ɗin ɗon piiji, si en ñiiɓi e ɗin ɗon duuɓi 100, en yi'ataa ndaygu. En yi'ataa ndaygu few. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam naa ɗon kadi gerduno. Ɓay ɓe seenike Madiina ko ɓe addi waɗude ko darno juulirde, ɓe hikkini ɗon hiɓɓindirgol julɓe ɓen, ɓe fof ɓe wona huunde wootere, wa allafa bayna qulubihim. Haray non ɓen mooɓindiranooɓe ɗon nden ñande, no woodi iwnooɓe Makka, no woodi iwnooɓe Madiina, no woodi iwnooɓe Yaman, no woodi iwnooɓe Siiri, no woodi iwnooɓe Éthiopie, no woodi iwnooɓe Turquie, ko ɓen ɗon fof peetindira woni huunde wootere, ko ɗum waɗi diina kan ka hewti Europe ga, ka hewti Chine, ka hewti nokkeeli ɗin fof. Hannde so yehi Chine, on taway sahaabaajo no surra ton. So yehi Égypte, on taway sahaabaajo no surra ton. Haray sahaabaaɓe buy waawi hewtude e ɗuma, e enen dewla Umawiya, ɓe arno haa ko wiyetee Nice, ɓe feƴƴi Nice, ɓe ari ko wiyetee to inna wondema Toulon, saare no wiyee Toulon France, ɓe arno haa ɗon, itti e sikke kan, duuɓi jelu ɓe ñaawiri diina Endolos, Espagne ɗo, ɗum ɗon fof ko ɗum tindini, hari on tuma identité on ko mo gooto, kono so on ndaari hannde, enen no wa'irɗen non, mo kala no mari identité, suudu bee suudu no mari identité mum. Ko menen woni ɓee ɗoo, ko menen woni ɓee ɗoo, ko menen woni ɓee ɗoo. Haray ɗum ɗon kañum kadi no jeyaa e ko tawata hannde doole heɓaaki, haray no jeyaa e ko wiyetee ko sonji. Haray non ko muuseendi on tigi ɗumanni ɗoo, ko ɗum addi on tigi suɓo ko wiyetee ɗum ɗoo. Allah ko ɗum addaali, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Wonde huunde wootere, wota on seedu. Kono so on ndaari enen huuwondire men ɗen hannde, faamu ngun no manki. Miijitotooɓe no manki. Hinaa janngugol tun e deftere, maa hunjagol deftere, maa ɗum inne wondema yaltugol e université innetee kaari heɓii faamu. Hiɗa mari ko innetee al ilm, hiɗa mari ko innetee al fikr. Leydi non yaari wo yeeso, maa leñol yaari wo yeeso bil fikr. Kala yeetiiɗo on hannde, en alaa jannguɓe. Haray on tigi ɗayni en. Kono enen eɗen mari miijitotooɓe ɗuuɗa. Miijitotooɓe ɗuuɗa. Si ko mayde, si ko dennabo, si ko jombere, mo kala ko nodditortoo ka jeyaa ton, ko innete nodditoragol ka jeyaa ɗon, bonaa ka sariya. Kono non si tawii woni ka Allah on fokkitiri ɗoo, haray marɓe doole ɓen no ñaamude ɓe alaa doole ɓen, fow no mooɓondirde, onon kadi si ko non aduna on fewndorii, haray waɗɗike on mooɓondirgol, accita ko wiyetee al juz'iyat, yahana ko wiyetee al kulliyat, accita piihoy tosokoy koy, yahana ko ɓuri himmude kon, ko ɗum woni haray jogondirgol. Mi naatana ɗi association ji meɗen. Si on ndaari hannde leyɗe Porto ɗoo, ko fanɗi o fanɗi hannde si piitindiraama association ji ko jogiɗen kon fof, worɓe ɓen e rewɓe ɓen fof, haa Amérique, haa Australie. Sa piitindiri ɗum fof, hiɗon anndi ko million ji jelo euro waali. No waali moƴƴa non. Kono si en ndaari ko waɗaa kon, Laawol kisal ko a taway no fanɗi. Peewal e ɓantal. Miijooji waɗaa ɗin, a taway no fanɗi. Mbuuɗi no waali, yimɓe no ittude, sina ittoowo 5 euro wo ko 10 euro, lewru wo lewru. Kono ene, ɗum no yaarude no faaliraɗen non. Si en hiiɗo woni ko Pakistanais ɓen, woni ko innde wondema Indien ɓe ɓen, woni ko Turquie ɓe ɓen, Hiɗen anndi ɗo société ji buy hen no ɗo hara ko yimɓe kafi. Jooni non, si on ndaari association ji men ɗi ɓurɗi ɗuuɗude ɗin fop, sa yehi a tawaama ko innete ko a yoɓi assurance fii mayde ka a yoɓaali. Enen hiɗen waawi jooɗagol e nder attinooɓe arde ɓen miijike fii assurance de décès, si goɗɗo maayi. Hikkuɓe ɗon ɓen haanaa arde miijitoo hannde kadi fii mayde. Ɓen non ko goɗɗum haani miijitaade. Woɓɓe kadi miijitoo goɗɗum non. Ko non leñol yaarita yeeso. Kono yen jooɗo mooɓen ɗo haa heɓen 100 000 euros, 200 000 euros, 400 000 euros. Tata enen ko si goɗɗo maayi tun, ɗum ko goo. Ɗiɗi kadi, Allah no waɗani goɗɗo haqqille. Himo bani Adama, bani Adama ko ɗon sertiri e ko wiyete kulle ɗen. Si en mooɓindirii ɗo mbuuɗi haa enen en heɓii molo. Hiɗen duwa calculde. Enen e nder ɗi duuɓi 20ji ɗo, ɗi wonɗen ɗo. Ko njelo feƴƴini. Masalan, si tawi woni komo mi pita, mi pita ɓen jooɗoyna enen ɗi duuɓi 20ji feƴƴuɗi ɗo, ko njelo feƴƴini. Innen wondema ko yimɓe 20 tuma feƴƴini. Jooni maren mbuuɗi fii yimɓe 40. Ɗin ɗon ɗi wona fii ɗuma. Ɗiya gollitire. Ɗiya gollitire fii faamugo. Hay si tawi woni ko ɓiɓɓe men ɓe wonɗen e heɓude ɓe, ɓiɓɓe buy no janngude ɗo, ɓe yaha haa ɓe fewndo naato université, tawa ɓe alaa mbuuɗi ko ɓe naatira ka université. Ɗin mbuuɗi no duwa débloquede, ɓe a jannga, hay si koye ɓe ñawle. Kono mooɓindirgol ɗo mbuuɗi, jonna laamu ngun, mbuuɗi no gollitireede ka banque, no gollitireede ka ɗuma, hara ñande wo ñande ko winndugol, wersi, wersaali, mbuuɗi ɗin alaa but. Haa hannde, konto yiɗon ɗo Union européenne, no jooɗii ɗo, no jooɗii ɗo, no wowla fii ittu ittu. Kamɓe ko projet on attoto ittu ittu. Ko haani mbuuɗi si tawi woni no mooɓindireede, hiɗen haani anndude, hiɗen mooɓindirde ɗo mbuuɗi fii waɗu ɗum ɗo. Piide misal, mi ƴetta e misal, masalan, si tawi woni ko momo ɗuma, inde wondema ɗuma pita, haray pita no faalaa ɗum ɗo. Haray mooɓindire mbuuɗi fii waɗo pont. Hannde kadi kala ittoowo ɗin mbuuɗi ɗon, no anndi ko fii pont wona itteede. Kono enen association ji men ɗin, ko haɗi ɗi jonna fruit. Haɗi ɗi jonna fruit, nde association on no since, hay fus waɗetaake but fii on ɗum association on sincirte si wona mayde. Mayde tun précisete ton. Hannde kadi noon si mbuuɗi heɓoyike, nano woɓɓe no ina darnen pont. Ɓeya inna hina pont kañum faalaa ko lekkol. Ɓeya inna kañum hina lekkol faalaa ko labtaan. Ɓeya inna la labtaan ɗuma. Powɗondire ɗon. Ko imma lance ma imma monondirane ma imma haɓe, ma ɗum woɓɓe sorto nder ton, ma ɗum inne wondema bona. Ko honɗum addata ɗin ɗon piiji? Ko haanunoo kon, ɗo yo association on sinceede, ɓe haani winndude haray association on ko fii nde toɓɓere ɗo e nde toɓɓere ɗo. Si en heɓii mbuuɗi, ko fii pont. Si ɗon gaynoyi, ko fii ɗum ɗo. Ko fii ɗon naatoowo wo ka association no anndi déjà programme, o tawu programme no waali. Discussion waɗoytaaka déblokugol mbuuɗi ɗin waɗoya projet o. Kono enen ko yen débloku mbuuɗi ɗin, après non discutoyen fii projet o. Ko ɗum o waɗi ko hasii kon, si kala ka mbuuɗi association ji ɗin inna memete ɗo, ko imma fiire ma ɗum lance, finalement ko haɓugol sakkitoroyta, haray hiɗen tori enen halfinaaɓe association ji ɓen e hooreeɓe association ji ɓen, acce iwen ka miijitagol tun fii ndatto fure, arten e projet ji goo kadi wallitotooɗi en, woni ko gaa, woni ko ton. Ɗum ko goo. Ɗiɗi kadi, si on ndaari kañum kadi e piide misal, hino jeyaa kañum kadi e ko ɗuma sonji en, tawata hara yaarugol men yeeso ngol no satti. Enen wonɓe leyɗe Porto ɗo ɓen fof, e wonɓe ana Lagine ɓen fof ka leñol men, saare wo saare ko faalaa darno ko juulirde. Village be village no faalaa darnude juulirde. Jooni non en fof si en darni juulirde, haray enen en wallu diina Allah kan, wallahi haray enen en walla. Si tawi woni hoɗo an ngon darni juulirde, hoɗo wongo takko ɗon ngo tawata hara a seppay ka ɓaawo hoggo, ɓen ɗon kadi darni a juulirde, ɓeeɗa kadi darni juulirde, ɓeeɗa kadi darni juulirde, haray hannde kadi juulirɗe ɗen woni sabu sertugol jamaa on. Juulirde non ko innanaa juulirde, ko innanaa julde jamaa, ko fii yo jamaa on mooɓondiri. Jaka mi anndi juulirɗe buy no darneede, hara aslan ka diina sa ndaari ñaawooje majje, hara juulirɗe ɗen tigiri hino mari ella. Laawol kisal.